بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سي بان تدوبه اراي باو يتغول ان تاغدو اينغون يامري يتغول مو دوانا غول ان لا دو ميدن اون ليلي رادو سابو يورمند تاغورندين دوينا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هاراي مو سي بان تدوبه سي يوتيه دون هيدين جوكيتو دو درس ميدن hande hiden e dambugal sappa bangal e de do defter wetende kitabu tauhid sheikh muhammad ibn abdul wahhab at-tamimi rahimahullahu ta'ala bi rahmatil wasi'a ale dambugal sappa bangal be maki babu ma jaa fi dhabhi li ghayri allah dambugal ngal be banginanta nge mudum nyaawore on hirsan do ko wona Allah hirsugol tawa ko battorgol hirsugongol kirse de onnon ko Allah on hertani dum Allah on herturi dum ko Allah on tum battorte hirsugol ko battorte kon kadi ka hirsugol ko bahimatul anami on tum woni ngelodi din madun na idin madun dammi di woni be'i woni bali ko dun do Allahum battorte hirsugongol hibbugol ji janna accen to teewo ko fi hirsugo ngol wonde wolde fi mun ta goddo nabu haqqile mun e teewo wallingol hirsa fi weltingol Allah heba baraji edun ko di don nay noneji tati dammi ngelodi enay ding amma non ko hedditi kon e piji tawdi di wona di do nay goddo no hirsa dum don heba baraji ko hirsi kon kono don haray ko fi ko teleng be o nafirite won ben na hirsu gongol woni gerto woni kala ko woni dum hirsa take battorgol Allah battorgol Allah wo hirsu gongol goddo non no battoro Allah ittugol teewu mum on sadaka nyammi golum do miskina ben ko du wadi din don piji di wadataake layya di wadataake kadi inde bobo di wadataake kadi hadi nel dari ka hajj gerto ko ngal laba wo ko ngal njandi wo ngal wadataake dum ko di da tabiti ka bindi battorgol Allah hirsu gondum kono non dungge dum mun kadi mo hirsi gertogal fi kala dum battortake Allah hirsu gongol mo hirsi gertogal tawa ko hirsani gal ko wona Allah wona yande shirku wona shirku do fi kala dum don ko gerto so hirsi gal tawa ko hirsiringal wona fi Allah hirsiringal ko fi jinna to hibbani jijam ma ko karam ko batini wi yo hirsungal o hirsiri sabudum haray dun do wona shirku sabune la do maki la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah be maki hadisi go man dhabaha li ghayri Allah faqad ashraka kala hirsan do ko wona Allah haray o shirki haray non ngal do dambo ga wonde nge mudum cerno be bangina na en do nyaawore on neddo hirsan do ko wona Allah do non ko hirsi wo sitai wana Allah ko wana Allah o hirsani dum tigi o wana shirku do o wana shirku do amma non battorgol Allah kirse dum don ko dino leji naydi jantiden da on don no beyda e labbinande kadi o ya mas'ala
telen ka inde bobo en ma te wulayya en ma ko nanta te mudum bindi din ko wuli fi mum ko fi hibbugol iyyan nan ko woni dewangal dewangal neddo dabbirangal amma ko hedditi kon e te won dun ko fere fi wi golum do ka dun don kadi ko ni sendirte no landi bindi sona dun ko wawla do wo ko igiti haade tinnare karmo ko faamu makko bigo e wadu pecce tati maayo wadu pecce nayi maayo wadu pecce didi maaye sendu fow maaye nyaamu fow undo fow ko fere jeyda e hirsu gongol joomi men ko dabbiri en ko en hibbu dan don ji yang hibbu gol dan don gon ko dewal gal do landi e wadammo se wadi dum fi de jibinana bobo hare e wadi ko yamira den kon baraji din tabiti sitay woni e wadi dum fi layya ko donki ni hare e wadi ko yamira den kon baraji din tabiti ko alda e darugol teew ongoy o dum don ko fere ko jommu andi se wadi dum kadi ka hadi en hibbi ji yandan ka wi adon en wiirano lanni baraji din tabiti teewon hande kadi sidem faala en okkitira sidem faala en nyaama sidem faala faalde o watte hedditi be artobe baawo wiya e kuriha kaza au akrahu kaza au kaza undon haray ko kambe woni ko anyi kambe woni ko anyi ko be anyiri kon kadi naga sara ko sabu sabu e sabuji piji godi be yi wonde mano tawno rede e asli ibada on ado fi haray ko goddum go are en arte e darso insha Allah taala babu e jange nason qala al musannif rahimahullah taala babu ma jaa fi dhabhi li ghairi Allah wa qawli Allah taala qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu al an'am wa qawlihi taala fasalli rabbika wanhar al kawthar thalithan an ali ibn abi talib radiyallahu anhu qala حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات لعن الله من ذبح لغير الله لعن الله من لعن والديه لعن الله من آوى مهدثا لعن الله من غير منار الأرض رواه مسلم رابعا وعن طارق ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دخل الجنة رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب قالوا وكيف ذلك يا رسول الله قال مر رجلان على قوم لهم صنم لا يجوزه أحد حتى يقرب له شيئا فقالوا لأحدهما قرب قال ليس عندي شيء أقرب قالوا له قرب ولو ذبابا فقرب ذبابا فخلوا سبيله فدخل النار وقالوا للآخر قرب قال ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله عز وجل فضربوا أنقه فدخل الجنة رواه أحمد انتهى كلامه رحمه الله تعالى برحمة الواسع رحمه سيبه تبدو بين عرطة يسار قول ودو درس اوديو ميون دو عرددو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد wa ala alihi wa ashabihi ajma'in are musibe teddube hiden jokkito do dars meden yeltito sharha dido bindi e karmo ko ben be maki dambugal sappa bangal ko babu ma jaa fi dhabhi li ghairi Allah dambugal hibe banginana e nyaawore on hirsirdo ko wona Allah ma hirsan do ko wona Allah yafalo babu dambugal ma jaa ko ari kon konko ari fi dhabhi e fi hirsugol li ghairi Allah ta'ala Allahu hirsana hirsugol adhabu ko edebe den jeya wadangol dun non ko wona Allah nyaore on neddo waddo dum are ko shirku do sabu ko wi'ete shirku ko wadangol goddo ma goddum haqqe e haqqeji Allahu dum hirsugol gol non ko haqqe Allahu ko kanko duwa jonnitede dum
wa qawlillahi ta'ala be fuddori be dallino rani en dalil ko hollata wonde ma on don neddo ko sirkudo dalil ji nayi don andi goto tu yoni en be wadi kadi no be wowiri non be fuddori qur'an be addi aya je didi alqur'an sibi addo e hadisi je didi kadi aya arano on be addi o aya ka jomirado wi e suratul an'am wol wiube inna salati fellitede julde ande wa nusuki e kirse ande nusuku ko wete azabu hirsugol nona tora der don kadi e boragol gelodi din wa mahyaya e gurdan andan fu wa mamati maide ande lillahi rabbil alamin dun ko allah on jeyi jeydo tagugo fu on awono tawiri non julde den ko allahu jeyi hirsu gongol kadi ko dewal wa julde den ko allahu wadante dum la sharika lahu kafidido alana mo idum o handaka kafidede dum ina fi ka wadane goddo go ko wona allah dalil limmo wa qawlihi aya kadi ka jomirado wi e suratul kawthar jomirado do yamir nelade on communauté on fu naturi don jomirado wi fa salli li rabbika julan jomi mada wanhar boroda borano da kadi jomi ma do ni hirsana kadi jomi ma awa do kadi wano tawiri non julde den ko jomirado julanten ko non kadi kirse den ko kanko kadi hirsanten kanko kadi hirsanten fu ko dewe jiadu ngeneoneji dewe tati on an ali ibn abi talib radiyallahu anhu qala Sayyidina Ali bimaki haddathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaadu Allahu on maka nilam bi arba'i kalimatin kongudi nay dimmi do manditi din kongudi nay piji nay maunudi bimaki aranun dum la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah Allahu on hudi kala hirsirdo ko hirsando ko wana Allah kala on hirsan do ko wana Allah dun do ne laado maka nilandu hadithun no ka sahih muslim Allahu di kala hirsan do ko wana Allah dun no woni ko Allahum battorte ko dun woni bahimatul an'am woni ko ko wana dun do woni cholu woni gertogal woni kala ko woni ko tata Allahum battorta ke hirsugol dun so hirsani dun ko wana Allah wana shirkudo be maka ni mikadi la'ana Allahu man la'ana walidayhi Allahum hudi kala hududo mawbe mum entor Allah dan de nuldo be makani mikadi la'ana Allahu man awa muhdithan Allah hudi kala gingando sinchudo goddum e kadina doni bidia yanko gingando be defando be defando be hiwo be awa ko wernudo hiwi muhdithan neddo sinchowo goddum e kadina baka e kadina ko tawata alanun e makka wiya yimbe be rewirdum Allahu di on kadi nade sir ko nete bidia yankir nun taw wiya ko ko ginganaydo mo defandowo mo wernaydo mo ko woni ko wiya la'ana Allahu man awa muhdithan be makani mi kadi la'ana Allahu man ghayyara manara al-ard Allahu di kadi kala sottindo kero leydi leydi anding e leydi ma anding hino do kerongol an ara molto da sottina don seda beydi tan horema Allahu di kadi kala sottindo kero leydi do andi nasu jardi yewti fi dum do din kadi no mawni hare hadithon enen ko marden e makko ko hato jinden ko ko be atturi kon la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah Allahu hudi kala hirsando ko wona Allah ko hedditi kon no mari ha no mari e bindigo ko masalaji go kadi e an Tariq ibn Shihab dalil ma bina yabo be ma ki jattama e Tariq ibn Shihab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal wonde wona lado ma ki dakhala al-jannata rajulun نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سيبان تدو بها رايدن جوكتو
odo dars meden idan e dambugal sappa bangal ka cerno be maaki babu ma jaa fi dhabhi li ghayrillah dambugal banginangol en nasuji ardi din yewti fi nyaawore hirsangol ko wona Allah ma on waddo dum be addani en dalilji nay ko tindini wondema hare on tigi wadi shirk dalil arano on ko do aya wondo ka suratul an'am mo janguden dalil dim on aya wondo e suratul kausara fa salli li rabbika wanhar dalil tatabo on ko hadith sayna ali kabe maki ne lado maki la'ana allah man dhabaha li ghayri allah ila akhir alhadith dalil na yabo on ko an tariq ibn hisab ibn hisab anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonde manelado allahumma ki ala bi maki dakhala aljannata rajulun fi dhubabin goddo natuno aljanna sabu chungil wa dakhala an-nara rajulun fi dhubabin goddo kadinatiri yite sabu chungil ndo ngaldini sahaba be chungil qalu bi ya kayfa dhalika ya rasulullah eko honno du woniri nelado wala nelado maki marro rajulani worbe dido o rewno ala qaumin yimbe lahum sanamun tayhi be mari sanamuru do fop ko rentingol yimbe ben e sirku andina be wonde ma tosoku ala e dum tayi be do yimbe hino mari sanamuru la yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'an tayi be do goddo fejjata don ka be woni don ka sanamuru mabbe don ha on tigi da bako battoro sanamuru dum matungo wadana sanamuru don goddo so fejja ko tindinta wonde mahimo mawnini du kaberne makko himo teddini du faqalu bi an li ahadihima goddo e mabbe be wi qarrib be wi ndaru ko batto rasana mur num fejja qala wi laysa indi shay'un uqarrib wi mi ala do hayfus ko mi batto ro sanamuru mondu qalu be wi qalu lahu be wi animo qarrib walau dhubaban batto ndu haysi ko chongil warangil do wi ako ko kayru waranda fi mayru faqarraba dhubaban oyni dun do satta onangi chongil o waringil fa khalla sabilahu bayni aw an ma sha Allah fiju fa dakhala an-nara o ma yunati yite sabudun do wa qalu lil akhar bi yani oya qarrib ankadi daru ko battora daru ko wadana sanamur ru fejja fa qala o wi ma kuntu li uqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla mimmi wonali battoraydo hay e goto ma hay e hunde ko wona Allah wi abon fadarabu unuqahu bi tacci dane makko ne fadakhala aljannata unati aljanna kanko unati aljanna rawahu ahmad imam ahmad fi li hadithum hare musibe an teddube dun ono janna en ndaren e terenji di ndaren ka yasi ka wurren ton ei ei sifa dum hay si tay woni be wadali dulle no wodi nokkeli buy nokkeli buy non e leede mi ala wulude inde majje bay ben de leede ino mari julbe e karama koobe kono min e fandugol duubi an e fandugol tajriba an woni yanga yangi an e haylagol an mi do andi nokkeli buy ka sifa dum woni nokkeli go ka tawata si a ari don a itte pade den fi rewugol don tawa ko sabu julire non on waande molanaane no der ton ma baade ka tawata wobbe no surra a hewta e tawa yimbe ben no weediri don wa no wirte no bi ma'na al kalima weedi ta yimbe ben no itti pade den to no wadi no wada boggi
gonde hay si wada ka boggi tere molanaado espace njano a seppay han si hewta juuride ne don on fop a jeccho he rewdude don e padal a jeccho he rewde don fecca rewda don e padal si anati tun e der territoire don on ko ma tun woda ko wadda ko holli wonde ma ida teddini ko be woni wadde kon si fecca a teddini ko be woni kon e mudum ontuma be jarna ma fecca hay si be wadali ma goddum kono ton on a hewtata ton a wadali dum iden andi goy iden andi en fu wodi nokke duudi e leede kadi ka wi a 80 et quelques pourcent jurbe leede ke fera den to kan itti e sikke ton kadi be mari nokke li buy ka tawata sa hewti ton tode be nangete be wadete otage a waday ka be woni ton wa jonte didi mako buri dum tawade wadde ko boni wadde ko be deradicalisude ma da wadde ko be woni wadde kon taho hata ko diron to mo ja on to manon si be libere ma inno keri no wodi haray musiban teddube ko wete kon shirku to sokun ala neddo no hani rentade dum o woddito sabu kun gokkun ni no way mo nado de yite sabu hadith no jaay ko hollata en battago yite aljanna fu e neddo gokkunni no unto yamo yite gokkunni kadi no naba mo jahannam kentini non ko yondiri e finde bernde kon haray musiban teddube cerno be be waddani en do dalilji nay ko tindinta ko be wi do ko wonde ma dun do ko boni ko sirkuni hirsangol ko wona Allah azza wa jalla bangini dun ka muqaddima men dalil arano on ko qul inna salati wa nusuki ko wiube wonde ma e julde anden e kirse anden fop lillahi inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ya fop lillahi rabbil alamin la sharika lahu noni shahidan lillahi rabbil alamin awadhabuhu ko wete kon hirsugol kaunuhu lillahi wahdahu yadullu ala anna ja'alahu li ghayrihi yakunu shirkan shaykh salih be maki tawgongol dun do ko Allahu un jey kanko tun hino tindina wonde ma wadani dun ko wana Allah haray o shirki tuwni Allah inna shirka la dhulmun azim haray o tuwni tuwni mawnude tuwni Allahu tagudo sabno non andi ko wete shirku ko ja'alu shay'in min haqqi Allah li ghayrihi ko wadugol goddun e haqqeje Allahu de wadana ko wana Allah are o do woni tonyu do Allah woni shirku do de ngandi ha yimbe be hakkundeji meden haqqe goddo se a wadani dum goddo go goddo golli do ha lewru ma ya jetti salaire makko nga jonni goddo are ya tonyimo awa ko non haqqeje Allahu din kadi se a wadani di goddo ma goddum ko woni wo ko woni hara ya tonyi Allah woni awa shirku do awa do fa man dhabaha li ghayri Allah faqad asharaka shirkan akbar kadi kala hirsan do ko wona Allah haray o shirki shirku njano kadi shirku yaltinaydo Islam wattay do kefero be hirso be fi no didude stay ko be hirsani ko fi jinnaaji din makaram ko batini wi be dum haray wona shirku akbar be hirso be fi hottugol kadi kadhalika be hirsobe kadi e piji ko wete ziyarat ziyaraji ma ko nanta temunun kadi kadhalika amma non sitay ko be hirsani ko ko fi yettugol Allah be battor hirsugol gol Allah be nyammina teew o miskinabe ben hato jimbe non haray ko min babi syukur ko min babil e munasabat tawdi hino dagi di woduno atto Islam atto nelado nelado kadi ari hadali dum sifa din piji ceremoniji tawdi di jilla e ko sari on hadi are wonata ella tafsil no ton awa tay ko ontigi hirsani ko jinnaaji din ma o wi ayo hirsu karam ko batini wi iyo hirsu fi yo golle den newo waawu darnude o say ko do goddo fuddino do waawano dum annade ta ko sifa dum woni hirsande are ko shirku akbar ko hirsi gon kadi nyaamataake amma sitay ko hirsani ko Allahu o hirsani o kanko anni battori dum Allah o nyammini kadi teewu mudum o yimbe ben fi nyammingol teewu o yimbe ben yettugol Allah
idabugol baraji kamakko dum do wonta shirku ara wona shirku wal ilmu inna Allah e dalil mabbe di mo fa salli li rabbika wanhar o do aya ka jomirado wi ine lado yo julan jomi makko o hirsana kadi jomi makko wono tawirno julu gongol ko Allahu julante ko kanko jeyi kirse den kadi kadhalika mo wadani dum ko wana Allah hare woni shirkudo dalil mabbe tammo on ko hadith sayna ali on don kanno labi pos wana ngi kabe maki nelado maki la'ana Allahu Allahu hudi man dhabaha li ghayri Allahi kala hirsando ko wana Allah Allahu hudata wa do golle si wana tawako golle harmude maunude kadi undo no je ay ko tindinta bone kala bone wiado Allahu di manelado wudi ara on ko bone maundo jeado e bakkatuji janidin bakkatuji janidin bakkatuji janidin ko wete ko al kabira ka sharia ko konko tawata eno hada maunina kadi no jeya e modum ashirk shirku on e ko wana dum don kadi no tawe e bakkatuji nyani ko tawata wana na shirk bakkatu njani din hatta awaka shirku tun no nguika bere zina foke bakkatu njani din awado azabuhu li ghairi llahi kabiratun min jinsi shirki undoko ko mauni ni ko jeyadun e shirku shirku kadi akbar yaltina idul islam den toro allah e dandu en e haray bawo dun don be dallino di hadith na yabon hadith tariq ibn shihab anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala unna man la damaki dakhala al jannata rajulun fi dhubabin goddo natiri al janna sabu chongil goddo kadi natiri yite sabu chongil hadith on no silli imam ahmad no silli moka kitab az-zuhud hadith on musalli tariq ibn shihab yetti dun salman al farisi hadith on ni musalli shahidun hadith on fa qarraba dhubaban fa khalla sabilahu fa dakhala an-nar ko hunu dabbay o do hadith ko non dalli norde hadith on ko tay kon no hadith on dema o da battordo sanamuru mabbe dun chongil bi akkitimo o feji o natir yite sabu dum don ذبح لصنمهم ذبابا على وجه التقرب وهرسني صنمور مبنون تشونغيل في باتور غول صنمور دون كونكو وادي دون فدخل النار وناتريت وناتريت سبدون وهذا الوعيد بدخول النار على ما فعل يدل على كونه محرما او كم با ماونيردو ني وندما اوناتيريت سابودون دو نونو هولا كو وادون كونكو كو حرمي وانه من الشرك بالله اي وندما دون كو جيادون الشرك فالشرك محرم في الامم كلها شركون كو كو حرمي e mofte fe yude den fo communauté ji din fop ala communauté tawdo kambe hari shirku no dagi mabbe nelaado ko filli do kon ko fi feddunobe tawno shirku no harmi ka ben kadi buri adama buri allah tagi tangum hajar ha dargal arat ara e zamanu tawdo don hino dago ka allah on kafide goddum ala katata ben don kambe dun no dagi ala zamanu on zaman hebaki nelaabe nelaabe fo ko hadu goldum haqiqi Allahu di wata wadane ko wona mo kanko Allah kala wadudo wadando goddo ma goddum woni no wondo ma ko malaika ma ko annabaabe ma kala wondo malakan muqarraba aw nabiyyan mursalan kana musyrikan billahi azza wajal nasallallahu salamata wal afiyah.